dum do ko kafo wal wiete ko dum mawbe amen sanyirayno baawo do dum do den kanyum fop ko ledde ko ledde be setin be wadi dum do ko do garaji din rewnete bagion yalta ino sifa mum goni ino lefon golari ko ni ne ino ko dum nanton be ina leppi jeddi wuder leppi ndolo ke leppi jeddi ka dum do ko kambe motti yumira be motata dum ko dum sanya ko dum sanya dum do ko fi no jono ngati gollugo dum do ay mortobe be joni ko karam woni he borde gollobe sifa dum do ne e hore dum kadi atawa gollobe fi sanyu gongol tigi dum do ne ngasanya e buyi heba se udere heba ta udere dum do ne ngina sama kala on to ban dum do ne dum do itta watta on to ngala kafo on to mame wadi dum do dum do den ko leppi nay udere foko mi wallinda ko leppi sappo e didi udere joon non be de jillindirde e kanyum e lefol no do kan lefol goton dum do udere dum ko ngal ko re wanjanal do joni onon kadi yo tamen fi ko hotto logo jiddo wala dum do kanyon kadi on andi baawo do har ko dum do mawbe membe mottayno e motti haabe gayni be na baron ka sanyo be ko du wona e wadi dede kanyum ma e dum do o yi koy dum do le di do garaji ko yi garaji do mawbe wonno e motti dum do e motti haabe gayni be na banon be adda ka sanyo be ga men tonta di ha men gayna men sanyo non dum do wete gara putay joni non hande fiyono ngala golle do gara futa do joni ko gara to non golle pewdo do ni ko motto be ntigi woni motto be ntigi woni duuda motto be dum do be duuda mawbe men be fayda way bel woddi ke dum wadi sino ala kay motte de kadi gara dum do no adde moja dum do wadi joni si dum do ala kay motte de fayda dum do joni ko tay ko goddo be hino fala be motta na mo yir dum dum be sanye yir dum tanu ma non hottollo si gollama yo gara do si gollama haray ko honnum jama buri yidude ah dum do gara jama buri yidude ko dum do kadi burata seyrude parce que ana be na ko le pije ti dum ana na be na to ngani baaw do be na ko sanye go dole ke jaw sayni dum ko pi nyaw daga ko dum do sanyete no dum gara gi do joni yo teme kanyuma ko pulagu o parce que fouta son dare garanki ya gangal on fami wona o kanyum sanyugol li leppi gido kumbe ino mari tigi tigi martaba on fami yo teme martaba seda kanyuma ko hotto lor si sanya ma wadama di leppi gido ma dum haji go yo teme mam ngon ko finata wa menga o yi ka finata wa men do di garaji do on nana hibe enna dole ke labbe men bawdo be waraino fi jawsayin odol dum do di garaji do ko di motte hande di tonte hande di sanye hande tokke on tigi sanye di denyande o ya hendo di denyande nyoa ko dum wonta dole ke jawsayin ko non dole ke jawsani no ko le ki dum ko wandi ko hijab dum ko hijab watte no andi wono ko sanyu ko wodi piji bo hay sanyu ko ngol do wobbe are toro wad ko do torare bon kala ko be pala kala ga ka sanyo be do me to ke toro kanu ma non banye o lepi geddi do o lepi geddi ko honnun kanye pulagu ngun ko honno woni ko top pindir non di yote men seda pulagu ngi lepi geddi non di ko no wati dun do non e me en enen dun do ko taw ko tawdin ni jonnon onon ko dum do tawden ko finata wa men gonni o finata wa men do joni no mulude fi kanyum ma bangi kanyum di garaji on di arde dum do ala mulde ko dum wadi ko si ko ari da mandike dum ko lanede ko no andi dum da ay go na do komandi do ko yata e komple temetere temedi di temeta di do ko dum do ko si ko ari ko komanda ko ko wanato ko joi do ko tatu ko dum do ngonti gidi wanato ko dum wadi ko dum buri dum da bura jokkede yote men seeda martaba kañu ma o duma ono de o leppi do ara ko sanyira do hottollo men ko sanyira hottollo ko mawbe andube fi mum be dabbay dum moko ba kala moko ba ara no mari dum wudere
moko ba kala no babbi wudere si goddo fejjini do o jogaake be jettande no be nabanam no den don ne den no itori don be commando kizan be adda me mo inana be do e kun kafam to so kun don me warata non no be adda garaaji di masi me de mariga garal dum do wano di do ni ko min jeedi do men di ko di ko di warete dum do fi dum do mo di leppi do metti di leppi do ko wadete ko fi mete lol e fi e fi kasange e jombirgol e wado be fi sadaka hoy dolokum e be wada kadi dadorgol guarde goddo no jombe bu warete dadorgol special dum ngare mabbe no mari no special fi dadorgol ko jomba jonga habitor dum ko special dum mabbe fo no mari fi dum e wano be berete be tokko be hol helbe be kambe gadi ko koyle fo be habirta sik fi fi helu dum kadi ko dum be commando to be mari be special fi si goddo heli ko dum be habirta ko dum wani fi golle dum do dum do wadata ke buyi buyi commando ta ko dum ko fi wano din din parti yi don dum ko dum non dum do gollitirde wadata ke ni jonji balonji balonji na be ka marché yeyoy par dum do ko commando do woni hebude dum do mene wallini dum do mene jokki o ka faaje yaajude do fondo sayro den garci ko di bajiji wona sanyede dum ko di leppiji ara yote men seeda kono fuddordo dum han joti hande ko non do bon garki do fayda feccere burrede ko sanyobe woni do wodi wo e ben ko tawbe sanyugo wodi wo e ben ko ekitibe fi sanyugo garki do bon e bol yide tigi tigi on fi sanyugo goldo premier ko men fuddi sanyugo ko men tawina mabbe am en sanya tay untuma ko leppi sappo di wonta wudere e boli don menen tigi ben fuddi sanyude aroy don ha tay ko leppi nay wonta wudere dum don kanyon kadi sanya ser ha me watti kadi wadde leppi tati wudere awa ha no woni do ni pewon do ni mede wadde leppi nay kadi wudere bay ko dum don woni jandinde gude den haray haray woni don kadi ha tigi tigi on tippude e evoli gongol e beida gongol men beedi kadi ha Allah wadi men wadi lefol gotor wudere kadi dum don kadi meden sañu dum onum be motunibe do golde do kono fuddude kamo be mon ko fere fuddino si hawti der dum hande hewtudon ko non menen mo kala ko fere fuddino si men mo bondiri men fuddude do men yimbe wana yimbe sappo e goddum men wadi groupement on ari don ha men wonti yimbe chapanna e goddum ta woni fayda yimbe chapan de jerfu e kelto e der garki do on sañnobe cappan e jere ko kelke no der garki do de golle de jokkuru non ko fina tawa mun kaw ekiti menen min on ko fina tawa ni wodi wobbe ga ekiti be wodi wobbe ko fina tawa menen non ko fina tawa ni wodi joni duubi gelu bila on toppitone de golle fina tawa min gila an 1973 de tokki sañnobe be pengure anden ko don min be gure anden ko don me hore e wurude bon golle kala ko dum mani ko gila e darnu gol ha e dum fof ko ga sañu gol do tele mo banyo sañu gol nini ko sattendi e honnu no hawre der mum taw do non sattendi no wodi mo go go gara on woni ko satti ko gara on satti dum hebu gol gara on so yi fayda e der kala ko yahu don e der honno peeyi gidin on taway ko gine e jowoni to sañob ben ko
ko hondu na wadi enen do izin gara ala ko yo adde timen yahi non ton taw e gara na wodi ara tata ko du wadi jama on yaldude wono menen do hebugo gara on tata parce que ko jula e woni addude bon demen do mani wo ben na satti pere on no satti bon ko dun tigidi gong demen yo taw on satti ah donc o gara do sim fami wona hebude ga hottollo fi onon tigi on hur ono de morlo ala yon o tuara gara ala ko Burkina Faso ma Mali ba mako ma Côte d'Ivoire ton tun ni wata ran ni hore dum bayal do yon wadi groupement mo ndaral ka saw ndaray o waway hande remorde wona o dum o tolara onon ti jongo on andi dum do si tawi e wi remugo do remi do ha e ngayni izin ala andi wona do hay si tay mottugol goddo si sanye complete nyalla e den yimbe temedere goddo ben wawata motanede non ko izin tuwa ta golde dum do kanyuma non joni be ni adno weti ko mondialisation arepe gidi jama mo ben hato ngini wona piwe kesse ma be ko men gandar ko porto ben godde ma porto ben dar ko non ko wadde onon joni ko pehe kesse onu dettudon fi de li le piji ko non sanyude ino wayre toujours sodire de hara e jama on kala ko yeyi tintote majji ara en naldo do futi ma nebi ko feji pehe kesse de man getti den gogo on taw ko gollugol ko moddi gollugol ko moddi kala menen tan yobbe fo men golla ko moddi di mundu e menen pepal men wa toujours men wa erini wodi men yewti da fi no men bedora fi dum do men yewdono do ha men yewti e bayer be go fi amerika to wadu gol to dum honno e marse men fuddo de mabbe seeda kono mar taali bay do ngandu ko fuddi wo ko se ha seeda hare non onon de goldo non wadde hare ko non ben jerde fiebu gol galuuji do koton ben der dum fin wayro goldir goldum do dum do fayda si tay woni ko deburu ko se tay men de men men deburu e woni si men deburu se la on tigi hebi manan ko ko yer gokku ko fudora ko don ko hocca mo da amme woni wadde tigi tigi jonno hare ko non tordo mo tafonde wonbe der de deede hare ko yube la gide gaye jodo yito mara fi kanyum mo toppita golde golde do hara de mulale ro fina tawa do continue o fayda dum dum men falaka yomul jama on no soode do moja non yaltine ko be woni e dum la fayda ko men ko men yi ko ko gouvernement men on ga woni walli taaki men men parce que ko men woni golude do ko so on yeyi woni senegal kambe ko dum be woni evoluide be jetta be naba wona ko kamabe ton golla oyi wono be wombe yimbe men wombe bamako be ko ko wona e golle ton fof ko yimbe men wombe do kono ko tombe woni golde ko be woni getule nabe inne ko bamako wona e golle re ay bon ko gouverna woni wadde parce que wana menen do simen immi ke do joni simen yahi wana ton ko be toddini sanyo wo ton kon ala su ay simen yahi ton kaka gizi men fala men yahi men sodi ton ka sa ari tay ko sodugo gara si kaka izi yahuda a be andi ko ayi butun karta manga si be andi ko sanyo wo ekipa do ekipa fi ma mo o golle ko jokkuro logo fina tawa mun kawgi kiti fina tawa ara yo teme se da bila toppitron no ngaddi hande wadi dubi jidu to no mi mingon ko finata na tawa an kono ari ona dum do mi jokki yirti daade dum do en won ko non wadi ha yiltiti don nyewo finata wado tawa ko jokko non mo dande ono buro mo dande e wadi non joni dubi jidu bila yiltiti non nyumo a woni dubi heewu bila yiltiti do mo ngaddi hande ko nafore yo non do hawrde mo nemi heewude nafore e mudu ko wadi sima yiltide e mudu may aray ko sattende honno non hawrde mum bila yiltide dum sattende ko mi woni hawrde mum ko angal tambitede ngare kon torum jama mu jafonden tele mabbal ne fi tambita gol e golle ko men tori pallal e fe tambita gol men gol men hebi ko wallito men fi non men fuddi tora fi golle gongol e fe mbudi aray men yowita maw e mudu ne o golle sanyugo lo dum do ko fina tawa mon kawe kiti ne le men tawu mo ben sanyudo ne wadi metiyeji go kono me yiltiti ke e ko men finno men tawi wadi dubi gelo bila yiltiti don kanyo sanyugo ye o yi yon ya hi hara e len dubi noge ay dubi noge kon wadu no hayiltiti don yamo tiro metiyeji go jokkon non ko ay ko men jokkuno aranun kon fano en taw ko dum do den tigam pour me we bande
bila yiltit non ngaddi hande hare golle den ko no torron ko non yarde ko barke Allah dum do dem me won don do me won fe din e budde kam fe dinir satende gi yo ala horde mum satende ko ara no ton sed sed kanyuma panyewo golle si on sanyi lanni hare fondo saido ko non turdon jama on ko non tori don wiimi yeng fi dol ono de yonugo lon dole kon torombe digon ko simen golli kon arame den tori yo yo jama on yettu dum noone e ne o sanyugol ko jokkodon do dum do ko finata wa ka on ekiti on do ko finata wa are ko yowtemen bila dubi gel bila topitiro yomu kata do jokkuno golle go do ngarti dem wada ila dubi sapo e naymel emi dem bon e kanyo golle ko sanya ona sanya do ko yowtemen taw non ko no kippu don do non ko honno jokkudon do taw onon ko non no wadde do menen ko mi woni wadde do men sanya woni donc sirun to fuwa dama ko non sakitaade wadu golle den joni ender de golle bila fuddon daddi hande hare ko honno fondori ko honno gol honno jokkiron golle den honno men jokkiri golle den e sina e wonde men hawray e satende mudum seeda satende yi si fon appel bi appel garaw non men hebi ta garaw ray mo satti seeda da golle ko jokkudon do ha joni machine ji ala fi wono satti gollo dum do ko finata wa on ko dum beta artisanat hare ko honnum torron ban hono de ballo telema fi dum do mo ja fondo e musit me wonbe ko leede janane wonbe do wawbe wallita gol do hara ko men tori ballal ko be wallito men no men jokkira gol den no ko dira hara ko men tori ballal are ni ko nuwadi sanyu gol le pionto yidi ko ndo burdon dol norde di couleur ji do e ko di do pour sa marche de di se di do si sanyama na be de kadi ko firsino be firsina be ya firsina bata couleur on bata couleur noir ndo di anong di a bleu ji wono ri no din do wada take wal firsin take din do ko no sanyira non ko non na warta ko tayer si da pala very good. He's not on that phone right now. Mm-hmm.